une seconde. On faut que l'ardon pour une seconde. C'est vrai. Dastroka dernièrement. Ange. Merci, merci. Jarama Abdul Biram Wan, mi weltanima pul. Mi weltanimama tawi ka dariɗo tigui tigui walla. E famon gorko woni ɗo walla. So eɗen jogo gorko a muri tan gorko nanɗo. Eɗen jilli muri tan e langatnude. Ɗum noon wadde daroɗen tiiɗe. Awat. So ɗum yawti min mi waɗat ko arabe ko abrolel hudud mi taccat keeri en tant que taccat keeri wadde min kalami koye inde fulɓe holto fulɓe goni e holto ɓe koɗi e hol caɗele ɓe jogui e nder Afrique leñol gotol carigol e nder 24 pays ha ɓe mbi 30 pays kemgol caɗele tuggude Somali ha denkani ma e Mauritanie hande noon holto ɓuuri bonde holto ɓuuri bonde holto cukalon mbarete holto rewɓe mbarete holto jawdi soppete ware ha laaɓa e tati nagge wara wonani ay wonde 3 jours walla 4 jours à Nigéria Mali nayi kone galleji duppe worɓe jagge cote ɓe mbare ɓe coppe e jii fof hol noon enen holko poɗɗen wadde enen holko poɗɗen wadde poɗɗen tamadirde ha tiiɗa jaggodiren ha tiiɗa kucciten oɗo génocide beele mbawen wallude koɗen e daroɗen ko no wini ko neɗɗo wawi wadde fof waɗir noon hay tan windude werno e Facebook hollira ɗeɗo caɗele gonɗe Mali Burkina Faso Niger Guinée Conakry et Centrafrique Nigéria et même leñol en jii début année o walla janvier 2017 en jii to armée Ghana itti hélicoptère uji ene fella nayi ful pelloɗo naggi est ce que militaire pelloɗo naggi est ce que en woppa joomu woppata wadde holno mbaɗaten ha dartan ɗen ɗum holno mbaɗaten goto kala e moyen goto kala ko wawi wadde holno mbaɗirte wadde goto men kala enen wonɓe kala gonɗen koye pays droit wonɗen koye pays droit wadde holno kollirten koye men en dental jaltinen kollire daroɗen mbaɗ enen garen enen fof ensemble garen ha heewa mballodiren kollen aduna o holko pasata e leñol men tawi ko leñol gotol waddete ɗum ɗo foof mayi 7 ethnies no 5 ethnies kuccite leñol gotol ina wara jehen Menaka région capitale régional ina wiye Menaka ko joni o sosa e nder Mali frontiére Niger nden Mali ko jeetata région joni ko région ngal sappo ɗiɗi ɓeydama hen taw jeni e Menaka nder région Menaka e capanɗe jeenayyi e tati pullo wara ɓurani balɗe ɗiɗi tawi hol wurta hen ko leñol wiye Dawsa e Imorat woni Touareg ɗiɗi Touareg en kuccitina e ful e banggue Menaka banggue hirnangue mofti woni hakkude leydi ndi kuccitina toon e fulɓe bamarankoɓe e haalɓe e dogo en plus donsoji plus arme Dawsak Imorat woni Gatia joguin arme mumen enen ndewi koye mumen ɓen kuccitina e leñol men funnague e région de Menaka frontiére Niger wari capanɗe jeenayyi e tati pullo e nder balɗe ɗi banggue hirnangue ga holko woni hirnangue koro e sanari
frontière région Mopti région de Sikasso walla Ségou e Koulikoro région de Koulikoro e région de Ségou e ɗo frontière Mauritanie ha frontière Burkina taki leydi ndi frontière Burkina ha frontière Mauritanie rew ɗo ko haaɓɓe e bamrankoɓe police armée police jonsoji ko ɓeɗo goni e warde leñol men en doppugore 60 o wuuro e nder koro eggi hande kamɓe fof eɓe e wuro no wiya Birka haɗe ngo yalde hande haɗe ngo yalde ko suka men nan toon en ndinen so wona ɗum tawno ko mbiyano par ce que ara wonen dooti ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe holko jiɗmi wiide mo daroɗen ballen leñol men goto kala ko wawi wallude eɗen jogui ko mangani wi ko minen dawridi eɗen jogui jatinana eɗen jogui ɗe 8 ɗo oɗon si pour le fof ene nodda ko wawi fof waɗa par ce que eɗen jogui caɗele hoɗe caɗele galleji men pusa jawdi men nawa cukalon nen toon en jooɗi hay hunde ngala rewɓe ngala haydara hay ko ñaami ngal a tente Birga ono ɓoro ujuna jeegom neɗɗo ne rente nder Birga fof jawdi nawama gori pusama hay hunde wodani wadde holno mbaɗeten enen ha mbawi wallude ɓen ballaten ɓen ko enen ko ndolon men guuɗe yawaka e million euro saɗa jogui a waɗat saɗa wawi heewani e wadde noon ɓiɓɓe fulɓe mbiyami moon daroɗen leñol men nen gayne o wi ko leñol men koko reyana ene yiilo gasanede wadde holno dartata ɗen ɗum dartoɗen ɗum partout e média ha tenke média joni min ƴetti min mbaɗi ɗum ɗo photo woto min mbaɗi hen Ibrahima Boubacar Keita min kolliri min mbaɗi seno site fulɓe min cayi ɗum goto fof pour fon foti waɗ ɗum e réseaux sociaux waɗ ɗum profil ɗum pour kala mbo yewtide ma yiɗ anda holko ɗum ɗo fof pourquoi mi ruttito pourquoi belladen ko capatu wona capatu est ce que belladen ko woni ko terroriste est ce que wayi sabat fof jabel mum ko ala est ce que belladen jeeya ko Arabie Saoudite fanimo est ce que mema est ce que Arabie Saoudite fiyama batte belladen ko terroriste non e tet terroriste ko yeɓɓe fondeni bamrayko nana toon pullo nana toon capatu nan toon tubako belge nan toon tubako France nan toon fof nan toon Pakistan nan toon est ce que ɗum no warira leñol gotol est ce que bonɗo goto no warira wuuro huuro est ce que gujjo so wujji naten ngoɗo wuuro poɗɗen ko yilade gujjo walla poɗɗen doppude wuuro ngo fof wadde bandiraɓe enen ko ɗon mbaɗaɗen ɗum takka e men pour momteɗen wadde noon hol eɗen poti mobilisade kaɓaɗen ɗum partout wadde noon ɓeɓe fulɓe mbeɗa wiya moon courage darde vive pulago ɓamtotowo ɓamtoto kadi so Allah jaɓi